أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القائل من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bandira musidɓe julɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya o habrirde Piiji TV fa tabarakallahu en jetti Allah subhanahu wa ta'ala dokkuɗo en sembe jokkuɗo en cellal dokkuɗo en hattan ha mbawɗen kadi jottade ɗo huccodirde e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe en jettiri ɗum Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno hay haalde tan jofno konngol walla hay yettinde fofano e hojom goto koye rokkede ala ko haali noon maana gandanɗa hoorema ñalawma no fotirno walla balɗe e bandum ɗum ne kadi ko e muñanede jeeya en jetti ɗum Allah subhanahu wa ta'ala en calmini en juurima dendagal khalifa men to banggue diine khalifa men to banggue aada dendagal galleji diine ɗi pop en calmini ɗumen en juurima ɗumen fa tabarakallahu en garti e yewtere men yewtere moɗon sukara korka nde gowɗen heblude ɗo e kala altine e aljuma inchallahu tabaraka wa taala yewtere men hande natirten ko hol ko woni maana korka walla hol ɓe korka waɗɗi inchallahu taala ko ɗum woni toɓɓere yewtere meɗen hande jomiraɗo subhanahu wa taala o wi e heymon julɓe gonɗinɓe Allah farlama e dow mon lewru ndu ganduɗa ko lewru korka farilla woni ko ganduɗa ko alay sago wona sa welama koora sa welama mbasa hoorde ɗum wiyete mana farilla farada mana ya ayuha alladina kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum Allah farli e dow mon lewru korka onon leñol nela sallllahu alayhi wa sallam hono no o farlirno korka e leƴƴi ɓennuɗi gadiɗi on wonno korka wona e men tan fuɗɗi kono noon hayso tawi sifaji ɗi no hordate ni ene serti kono noon kaaɗo korka farlama e leƴƴi ɓennuɗi goɗɗi gadiɗi en ɗum no wadde Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko hono noon farlira e ɗin leƴƴi ɓennuɗi gadiɗi on beele jo oɗon kula Allah korka mana farlira e neɗɗo o ko beele o waɗa feere o eto ha o daña ko wiyete ko kulol Allah e nder korka ka la'allakum beele jo tattakuna oɗon kula Allah wonnela sallllahu alayhi wa sallam o wi kala korɗo lewru korka so Allah hokkima sembe e hattan ha a wawi horde nduɗo lewru sababude limanagal e hasbitorade baraji ko ɗum woni ko addanma horde kaɗo korka yamirore Allah e jogade liman e gonɗinde mana ko Allah farli ko e hasbitorade hen baraji e dartude hen moƴƴere e dartude hen weluya Allah subhanahu wa ta'ala ma o hafrane bakkatuji ma ɗi gardinnoɗa kala ko golluɗa e bakkatuji ma Allah hafrane ma Allah momtane ɗum noon so tawi en mbi mana korka holko wiyete taw korka beele ko woppude ñamde tan woni korka walla ko woppude jaram ko ɗum wiyete korka walla ko woppude ko mana jimawu jettal mana jotodirde mana e cuddiɗo mum ko ɗum wiyete mana korka ala holko wiyete korka to banggue luga holko wiyete korka to banggue nahawiyankoɓe ɗum ɗon foof ene jogui maana sifa e wato banggue korka to banggue luga e korka to banggue nahwiyankoɓe o wiyete korka to banggue maana to banggue luga ko joguitade gaga hunde wiyete korka to banggue shar'iyya noon ko woppude dendagal ko wiyete ñamde kala ko faati e ñamri dendagal façon ñamele goppa ɗum e dendagal façon jarameje goppa dendagal ko ene ñaame walla ko ene yare e dendagal gueɗe ɗe ene gona sababu mana tajje korka maɗa gueɗe ɗe ganduɗa ene bonna korka goppa ɗeɗon gueɗe foof taw noon ene wondi e anniya min tulu'il fajri ila ghurubi samsi
min tulu'il fajri sadiq ila ghurubi shamsi tuggi tan ko peeral fajri so yita hankadi ha fajri o feeri on saha goppa dendagal ɗeɗo gueɗe pop no potirno ñamde e yarde e mana e jettal e jotodirde mana e cuddiɗo mum mana ɗeɗo gueɗe pop caggal tan nde fajiri feeri ɗon ha mutal nague ene jogui noon jokli sabu en mbi mana woni korka ko woppude dendagal gueɗe taƴnode gueɗe bonnode korka peeral fajiri ha mutal nague dalilu muɗum Allah subhanahu wa ta'ala o wi e hemon mana o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko fal ana bashiruhunna ay joni mana jottodiri e suddiɓe mon jettodiri mana e suddiɓe mon coccodiron e mabɓe ɗaɓɓon hen ko Allah subhanahu wa ta'ala arzigini on caggal ɗum kadi o wi o dagnani on ñamde e yarde ha mana garawol danawol serta e garawol ɓalawol wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl ay ñaame hankadi ne jaron so tawi nangue muti ñaam dendagal ñamele daganiɗema jar dendagal jarameje daganiɗema soccodir mana e cuddiɗo ma ɗeɗo gueɗe fof hankadi ne daguima ha garawol ɓalawol serta e garawol danawol ɗo noon ko saggere mana jiyaɗo Allah goto o wiyanoma yo ñaam ha garawol ɓalawol serta e garawol danawol on saha noon o naati e nder suudu o uddi mana damal o artiri falantere suudu hankadi ne niɓɓiɗi o ƴetti garaji ɗiɗi ngola garawol ko danawol ngol garawol ko ɓalawol mana o fawi garaji ɗi sara makko hankadi ne saha fo immo o ñaama o yara o daara garaji ɗi o wiya ha joni de garawol danawol suwa sertoto e garawol ɓalawol hankadi o rewi ñamde e yarde o uddiri falantere tan o tawi nangue nana dari e hoore kono paamen garawol ɓalawol ngol Allah subhanahu wa ta'ala sifotoɗo e garawol danawol mana misal ko mana jamma o woni garawol ɓalawol ngol fajiri o so fajiri feeri woni garawol danawol hankadi ñaame jare ha mana daneri ha ɓaleri mana jamma o serta e daneri fajiri o wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad ɗum woni hankadi garawol ɓalawol serti e garawol danawol on saha noon gaccon ñamde gaccon yarde gaccon ko wiyete ko jimaw e dendagal gueɗe cabubinoje korka bongol korka ka o wi mana al abyadu sawadu bayadu nahar wa sawadi leyl ɓaleri jamma o e daneri mana fajiri o korka gueɗel ɗimmel ngel ko anniyade ganniyoɗa pajorɗa e anniya he mana ko joguitade dendagal gueɗe taƴnode kala kone bonna korka ma dentoɗa ɗen ɗon gueɗe kadi piɓa kadi korka ka ko rewirde ɗum Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala wondude e anniya laaɓɗo wondude anniya mana gonɗuɗo pajorɗa ɗum hen nde wonno ko ruknu ko ɗum jokdu immorade e jokdi korka nala sallallahu alayhi wa sallam o wi innama al a'malu binniyat wa innama li kulli mri'in ma nawa gande golleji ɗi pop fawi koye anniya kala gollal ngal neɗɗo o gollata fawi koye anniya golle ɗe mana teskate koye anniyaji ɗi o wi wadde neɗɗo fof ene wodan ɗum e gollal mum fodde ko anniyi ko joni wadde alay sago so tawi a fiɓi anniya a felliti hankadi aɗa hoora aɗa wawi fibde anniya wonde aɗa hoora dendagal lewru ndu fof so Allah hokkima cellal e hattan kono ene yiiɗa kesɗitina anniya ma kala jamma piɓa anniya wonde janggo so Allah newni ka dawro kadi korka ɗum ko hestininde anniya e kala mana jamma woni mana anniya o ko ɗum woni fondement golle ɗe korka noon Allah subhanahu wa ta'ala farli ɗum kadi o waɗi korka ko kañum woni jokdu mana joyoɓiru e jokdine joyi islam ɗi foof mana ko waɗi ɗum ko jokdu e jokdi mana islam ɗi kañum ko jokdu mana nayaɓiru faradallahu azza wa jalla siyamu shahru ramadan wa ja'alahu ahadu arkanul islam al khamsa o to mbi l'islam ko tugale joyi mana tugalal nayaɓiwal ngal ɗum woni mana korka ɗum tagi noon Allah subhanahu wa ta'ala o farli emen kaɗo korka lewru ndu ganduɗa nduɗo lewru korka koye mayru alqur'an jippi alqur'an mo ganduɗa ko laaɓɗo laaɓtuɗo kadi ceernowo gonga e fenade
ɗum noon Allah subahana taala wi faman shahida minkum shahra falyasum kala e mon mo Allah tawni nduɗo lewru walla kala e mon seediɗo nde wonno seedade lewru wona fof wawi seedade gumɗo wawa seedade lewru kadi yimɓe fof mbawa yiide lewru kono noon so tawi mana nunɗuɓe ɓe jona ɗen so tawi jii lewru hankadine eɗen mbawi yondinade e ɓen ɗon hankadine Allah tawnima lewru ndu aɗa silla aɗa wawi hattani mana ya hoor lewru korka ndu wiyete mana to banggue korka ene jogui gueɗe ɗe ganduɗa ɗe nela sallah sallam sifi hen to banggue moƴƴere wonde hen saabu o wi kala dariɗo mana e naafilaji jammaji ɗi aɗa wurtinira mana jammaji ɗi wadde naafila aɗa hoora ñalawmaji ɗi gam hasbitorade baraji ma Allah yaafi dendagal bakkatuji ma o wi as-salawatul khams wal jum'ah ila al jum'ah mukaffaratun lima baynahun idha jtanabatil kaba'ir o wi hoorde mana julde waktu joyi farilla ɗi e aljuma ha aljuma wondude kadi e lewru korka ha lewru korka Allah tawnima lewru korka rawane hikka kadi Allah tawnima kaɗo korka ya andude ko hafranede ko mamtane dendagal bakkatuji maɗa tokosi so tawi a woɗɗitima a rentima bakkatuji mana mawɗi ɗi so tawi a woɗɗitima bakkatuji mawɗi ɗi korka noon mana ko tazkiyatu nafs wa tathiruha ko laɓɓinde mana ɗiɗo pittali ko laɓɓinde mana pittali ɗi ittude mana tuundi gonɗi e mana e pittali ɗi e dendagal ñabbuji gonɗi e ɓernde kaɗo korka ari ko safrude ɗum ari ko ñawdude ɗin ɗon rafiji ko wayno mana mawnikinare en haasidagal en mana gañantumagu en ɗeɗo gueɗe pop e dendagal jikkuji ɗi ganduɗa ko jikkuji ɗi ñiŋaɗi korka ari ko ittude ɗin ɗon jikkuji li anna sawm yadiqu majari shaytan fi badani l insan nde wonno korka kañum ene udda dendagal damuɗe dogirɗe shaytan nde wonno nela sallllahu alayhi wa sallam yo Allah juuɗe makko hisnamo o wi mana shaytan ene doga e ɓandu ɓi adama hono no ƴiƴam mana jogirta e nder ɓandu bani adama ni ko noon shaytan dogirta e ɓandu bani adama ɗum noon wadde so tawi neɗɗo so tawi a hoori korka ka ene udda ene falo dendagal damuɗe mana dogirɗe shaytan hankkadi shaytan heɓata ema gueɗal heɓata e maɗa lawol ɗum noon korka ɗum koye korka jeeya ɗum noon tinnoɗen no fewi no wonno lewru ndu shaytanuji ene tongue hen shaytanuji ene dumbe hen ɗum noon so tawi shaytan e tongama shaytanuji dumbama neɗɗo o so tawi hankkadine o hoori yo nanggu ɗemgal makko o reena dendagal terɗe makko ɗe pop no potirno kanƴe fof ɗe koora ko ɗum wiyete mana korka o suro e dendagal pankare o suro e dendagal konnguɗi karmuɗi zahiratan wa batina ko suuɗi hen e ko feeñi ɗum noon ko ɗo kaddaten e bandiraɓe inchallah ɓe kollen wonde hojomaji ɗi gasi ha laaɓi fa tabarakallahu to banggue caméraman o ko Djiby Dieng fa tabarakallahu kanko jaggan en caméra o to banggue montage ko Ali Fall en jettiɓe no fewi en jarniɓe fa tabarakallahu yo Allah ɓe moƴƴere ko musidɗo mon almudel mon al oustad Mansour Sall khadimul ilmi wal ulamai wal muslimina jami'an in uridu illa al islaha ma stata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib mana woni muuyo o e anne o e fandare nde tan ɗo e aya o habrirde piiji TV ko laaɓonde bandiraɓe mana reedu ko wiyete oɗo diine l'islam ɗum noon kala ko feewi hen rewi hen laawol koye kawridinal Allah tabaraka wa taala kala ko juuma hen kala ko tata hen kala ko rewani hen laawol koto ammin kaalowo e ko cheytanul la'in murtinta mana ɓi adama o ko ɗum woni ko kawruɗen kono wona anniya wona fandare inchallahu taala ɗum noon koɗo min kadate moon ha émission garo inchallah yewtere moɗon suukara korka fa tabarakallahu assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu